الذي لا يحب الله الجهر الله يدا peññingol bissuuyi e bonande Allah yida peññingol bonande kala baddo ko boni feññine yu'aqabu alayhi alaysa golum leftire wiyama gorko goto meedino arde yimbe o yiɗi hottede ɗon ɓe moƴƴinani koɗugu makko yani ɓe bismaki mo kanko gorko o nde o yeehi nde o yalti galle o haale mabɓe ko boni te kadi o feññini kadi won wiɓe ala woni sababu aya o jippade ko gorko goto arino seydina aboubacry ene sallah sallam gorko goto ne wiya seydina aboubacry ala fof ko wiyata no seydina aboubacry o bonande on saaha nelaɗon tawa deƴƴi haalani haydara gorko o haala seydina aboubacry ko heewi ko boni caggal ɗum noon nelaɗo deƴƴi tan haalani seydina aboubacry kañum ne yofti tan nelaɗo ko lilinoɗo tan ummi yeehi fayi nder galle seydina aboubacry wi ya rasulallah an de rasulu sallah sallam kanko oɗo o ƴettimamami a haalani haydara mi yoftima tan gummoɗa kanko seydina rasulu o wi e o haalata nde malayika nde darinoɗo ne jabanoma nde joftiɗa tan malayika o yeehi seeɗani ari ɗum addani min yaade woni la yuhibbullahu ljahra Allah yiɗa peññugol bissuuyi bonande minal qawli to banggue konngol konngol bongol kam Allah yiɗa ɗum tan illa man zulima so wona noon on toñaɗo on kam fala yu'akhiduhu bil jahri bihi so tawi ka toñaɗo Allah kay sa feññini toñange nge a haalti Allah nangirtama bi an yukhbira an zulmi zalimihi wa yad'u alayhi kala ko toñma ko eɓo on saaha annene kuɗam mbimi kuɗama ɗum baasi ala nani mbimi kuddi ndi noon wona kuddi yo mayi walla kuddi yo galle makko bon ala ko mbiyata ko joomam ya ɓoccitanam haqqam e kaari walla kaari walla joomam ya yoɓanam kaari ko waɗimi ko walla joomam ya leptu toñƴumi o walla joomam ya yeftonomi kaari wi kam ko kono dagotako aywa kuuɗa aywa masalan toñƴomo o yo mayi e timmode bonde ala a wiyata noon hayso toñangueɗo yetti foof oto wi noon walla mbiya joomam ya yirbin galle makko walla ya halkumo ɗum fof oto haal ɗum aɗa wawi noon wiide joomam yeftonomi o kono fof de mbimi munji ɓuuri wasde hudde nde ɗum ɓuuri de ɗum noon ko maqama mawɗo walida umira bihi sallllahu alayhi wa sallam nde wonno ɗum ko maqama mawɗo ɗum addani nelaɗo Allah yamirede ɗum Allah wima fasfa hissafal jamila nde wonno bisimillahi ɗum woni wa kana allahu serani Allah sami an konanowo ko haala aliman ganduɗo ko golla in tubdu so on peññini khayran golle moƴƴe aw tukhfuhu walla on cuuɗi ɗum aw taafu walla on jaafima an su'in ga bonande fa inna allaha Allah kay kana serani afuwan ko momtowo bakkatuji gadiran katanɗo inna alladhina yakfuruna ɓen ɓe ene jedda billahi Allah wa rusulihi jeddine laaɓe Allah wa yuriduna muuyi an yufarriqude ceernata bayna allahi hakkude Allah wa rusuli ene laaɓe mum gonɗine ɓe jedda ɓe wa yaquluna gona wiide nu'minu bi ba'din minen kay emin gonɗina yoga ene laaɓe wa nakfuru emin jeddi kadi bi ba'din yoga e mabɓe wa yuriduna ene muuyi an yattakhiduna jogito bayna zalika hakkude wonde kefere wonde julɗo sabilan lawol ene jara hen Allah wi ulaika ɓe humul kafiruna haqqan sa nani kefere e gonga ko biyowo o annabi ko gonga oɗo wona gonga ko on woni kefero wa amma mo gonɗen hay hunde o hay waɗa kefere wiyete ko mushriku kefero ko biɗo annabi Isa ko gonga nelaɗo Allah wona gonga ko o wiyete kefero sana namɗo kefero ko o Allah wi wa atadna min podani lil kafirina ɓeɗo hefereɓe azaban lebte muhinan ɗe ganduɗa ko koynoje walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini billahi Allah wa rusulihi ene gonɗini nelaɓe Allah walam yufarrigu tawa ceerdani bayna ahadin hakkude hay goto min e mabɓe tawa ceerdani hay goto fofo ene gonɗini Allah wi ɓeede ulaika ɓe kay sawfa nu'tihim ɓeɗo mamin dokku ɗumen ujurahum jobdumen golle mumen moƴƴe wa kana Allahu latima Allah kay ghafuran ko kafra
kofronowo bakkatuji jiyaɓe makko rahiman jurmotoɗo ɗumen yasaluka eɓe namdoma an Muhammadu ahlul kitabi ene namdoma jomiraɓe deftere hono yahudiyankoɓe eɓe ñagoma an tunazila alayhim nde jippinte e mabɓe kitaban deftere mina sama e tawa deftere nde ko ummi ko do asaman aya jippine mabɓe walla an tunazila anani nde jippinta alayhim mabɓe kitaban deftere mina sama e ummarade asaman hono no jippino e Musa ni ta annu tan sabu mawni kinare Allah wi an Muhammadu fa in istakbarta zalika sa mawnini ɗum e ɗum kam a fata mawninde ɗum faqad saalu ɓe ñaagi babiraɓe mabɓe ñaguinoma Musa akbara min zalika babiraɓe ɓe kalanino Musa ko ɓuuri ɗum mawnude wona kamɓe mbi tan ko adamɓe deftere ni babiraɓe ko mbino Musa ko ɓuuri mawnude holko mbino faqalu ɓen mbino arinallaha Musa hollu min Allah jaharata ne peƴƴi ɗum ko ɓuuri ɓuttidde ma tawi addu deftere an so ɓe mbima ya addu deftere ɗum a mawnini ɗum oto mawnin koɓe mbi Musa ko ɓuuri mawnude mata ɗum ɓuuri de Allah wi nde ɓe wi noon fa akadathum sa'igatu ha tango mayde nangiɓe eɓe ndaara imi ha tango mayde nangiɓe ɓe ndaara bi zulmihim sabu toñgol mabɓe summa ittakhadhu al-ijla caggal ɗum kadi ɓe jogiti ngaari ɓe mbi ko Allah min baadi caggal ma ja'atuhumul bayyinatu caggal nde are mabɓe hujjaji ɓanguɗi wonde Allah ko goto Allah yi ɗum ɗo fof fa afawna an zalika min jaafi ɗum min jawlaki ɓe wa atayna min gaddani Musa sulɗanan dalilin mubinan peñƴo tasli anani tasalluɗan bayyinan zahiran alayhim Allah wi yeɓe mbar koye mabɓe ɓe mbarto ɓe ɗofti Musa wa rafa'ana Allah wi min ɓamtino kadi fawgahum Allah ne haalana nelaɗo Allah ko wadduna yimɓe Musa o wi wa rafa'ana min ɓamti fawgahum dow mabɓe a ɗuura ko wiyete hayre bi mithaqihim sabu jaggugol mabɓe ahdi mbeɗe ɓe kula ɓe jaɓa Allah wi wa qulna lahum min mbiɓe caggal nde hayre nde fawe dow mabɓe min mbiɓe udkhulul baba natire damal wuro ngo sujjadan oɗon cujji naate oɗon cujji de naate oɗon cujji oɗon nayti wa qulna lahum min mbiɓe kadi kamɓe yahudiyankoɓe la ta'adu fi sabti la ta'adu hoto ngawe fi sabti aset Allah wi wa akhadna min nangi min mabɓe mithaqan ahadi ghalizan tekkuɗo anan e ɗum ɗon ɓe pirti Allah wi nde ɓe min kalde mabɓe nde andi ko la ta'addu enen mbiten ko hoto yawtu wa la ta'adu noon ko hoto ngawe jangguin meɗo noon ko la ta'addu illi enen kewɗe wiide Allah wi fa bima naqdihim sabu pirtugol mabɓe ngo oɗon ahdi fa bima naqdihim mithaqahum sabu pirtugol mabɓe aadi mabɓe o wo kufrihim e sabu jeddugol mabɓe bi ayatillahi ayaji Allah wa qatlihimul anbiya e sabu warde ɓe annabaɓe ɓe gayri haqqin ko wona gonga wa qawlihim e sabu konngol mabɓe ngol ɓe mbino nelaɗo Allah qulubuna ɓerɗe amen gulfun koko coki hay huude wawa nadde toon Allah wi bal ɗaba Allahu alayha bi kufrihim taccuni wona sokade ko Allah de umbi e dow ɓerɗe he sabu jeddugol mabɓe ɓe mbawa nande waaju sabu ɗeɗo gueɗe noon fala yuminuna ɓe gonɗinta illa qalilan ala o ko toon ari famide sabu ɗeɗo gueɗe fof sabu firtude ɓe aadi o e sabu yeddude ɓe ayaji Allah e sabu warde ɓe annabaɓe ko wona gonga e sabu wiide ɓe annibi o ɗerɗe ɓe ɓen coki ɗum waɗi fala yuminuna illa qalilan ɓe gona gonɗinoɓe so wona seeɗa e mabɓe tan wa bi kufrihim sabu jeddugol mabɓe lawol gongol kadi ɓe jeddi Isa aha wa qawlihim e sabu konngol mabɓe ala Maryama e yumma Maryama buhtanan fenande aziman mawde sabu ɓe mbi yumma Maryama ko jinɗo hay so ramuhu munkirina ta allugo qudratillahi taala bi khalqi waladi min ghayri walidin ɓe jeddi wonde Allah wawa tagde neɗɗo tawa ala baba wa mutaqidu zalika fibde ɗum de kafiru ko anani pibde ɗum ɗon ko kefero li annahu yalzamu alayhi al qawlu wana li anna kulla waladin kay la budda lahu min walidin wa qawlihim e sabu konngol mabɓe eɓe mbaso ɓe mbi innana minen kay qatalnal masiha min mbarino Isa min mbarino mema sella o momaɗo barke o holi on Isa ibnu Maryama min mbarimo Isa ibnu Maryama o rasulallahi mo ganduɗa ko nelaɗo Allah o on kay min mbari ɗum
Allah wi sabu ɗiɗo konnguli noon azabnahum min leftiri qala taala takziban lahum fi qatlihi Allah ene fennama ko ɓe mbi ɓe mbarimo ko Allah wi ɓe penat wama qataluhu ɓe mbaranimo wama salabuhu te ɓe petanimo walakin ko woni shubbiha lahum ko nandidina koye maɓɓe moɓe mbino yo ya warayama o on mbaadi makko itta watta e mum yalti ne yalti ɓe paye muɗum ɓe mbari nde ɓe mbari nde ɓe mbi I joni mo nelnaɗen nde suudu to woni ɓe jiyani Isa ɓe jiyani ɓe nelno ɓe mbi so tawi ko mo nelnoɗen o mbarɗen oto Isa woni so tawi ko Isa mbarɗen mo nelnoɗen noon to woni an kam ɓe lurdi ɓe goni kadi e wardirde wa inna alladhina ikhtalafu fihi nden hunde ɓen ɓe ganduɗa ene luurodira wa inna alladhina e ɓen ɓe ganduɗa ikhtalafu fihi ɓe ene luurodira alhaali Isa ɓene mbiya ko en warɓe ɓe mbiya ala en mbaranimo ɓeyde lafi sakkin minhu ene gone sikki e wardemo ɓeɗo mbi nde ɓe jii baraɗo o yeeso go ko yeeso Isa andu ndu wona ɓandu Isa ɓe mbi wona kanko woɗɓe ɓe mbi ala ko kanko bal huwa Allah wi malahum alanaɓe bihi e wardemo nde min elmin gandal illattiba addanni so wona rewde jikki tan Allah wi wama qataluhu qatalan yaqinan wama qataluhu ɓe mbaranimo de kanko Isa qatalan wargo yaqinan e yenanede ɓe mbaranimo wargo yenanede wona gonga mbimi wama qataluhu yaqinan yaqinan ko naato natul masdaril mahzufi masdar ko mamtaɗo ko qatalan wama qataluhu qatalan bal ɗaccu kay rafa'ahu llahu ilayhi Allah ɓamtimo kanko Isa fewde mum wa kana Allahu laatima Allah kay azizan ko polɗo e laamu makko hakiman ñeññuɗo e golle wa in min ahlil kitabi ala hay goto e yahudiyankoɓe walla annasara en illa la yu'minanna so wona ene jogori gonɗinde bihi e Isa qabla mawtihi ko adi maygol mum kala kay e yahudiyanke e annasara so tawi daari mayde ene gonɗina Isa kono noon on saha nafata nde wonno o saha ɓe gonɗinan Isa kerecieji en catholique en gonɗinan Isa ɓe mbiyata ko Isa ɓe gonɗi koɗo penat se ɓe gonɗini Isa kay ɓe ndewata nelaɗo wona Isa haalnina ɓe womo bashiran bi rasulin yaati min baadi yasmum ahmadou dey ni on wona ɓe celi on ni wadde ɓe jaɓano Isa so tawi noon goto maɓe daari mayde noon ma wi Isa ko kalɗa ko gonga kono nafata wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi ala e yahudiyankoɓe annasara en so wonamo ene gonɗina Isa qabla mawtihi ko adi maygol mum hina yu ayinu malaikatal mawti so yi malaikaji mayde fala yanfa'uhu imanuhu noon aw qabla mawti Isa walla so Isa artoyi mabɓe gonɗin ɗum kono noon ala ko nafata wa yawmal qiyamati ñalawma darga noon yakunu Isa laato alayhim maɓe shahidan ko seede bima faaluhu keɓe mbaɗe makko lamma bu isa ilayhim nde o nela e maɓɓe nde holko ɓe mbaɗimo mawa seeɗo fa bi zulmin saabu toñangue min alladina ummarade ɓen haadu yahudiyankoɓe saabu toñangue maɓɓe de harramna alayhim min karminiri e maɓɓe ɗayyibatin daguinoɗi uhillat lahum ɓe ganduɗa enen dagnananoɓe koɓe dagnanano Allah wi min karminani ɓe min mbi kullazi zufri wa min albagari wal ganami harramna alayhim suhumahuma on saabu huɗede ɓe wa bi saddihim e saabu faddade ɓe an sabilillahi ga dina Allah kasiran ko heewi saabu ƴettude ɓe tawreta ɓe won ko woni hen koɓe poti haalde ɓe kalani saabu ɗum ɗon noon Allah wi saabu ɗum min leftirta ɓe wa akhdihim riba e saabu nangude ɓe ñamde ɓe riba wa gadnuhu anhu ɓe kaɗanoma ɗum to tawreta ɓe kaɗanoma ñamde riba to tawreta wa aklihim e saabu ñamde ɓe kadi amwalan nasi jawɗeri bil baɗil e mere ko wayno yenede mbimi yenede huwa sa anda ko wiyete richwa ma yuɗihi sahsu lil hakimi ko neɗɗo ittata rokka ñawowo fa yahkumu lahu ñawowo ñamana ɗum fenani jeena ñawowo ñawanma fena walla jeena an woka wal aksudu man zikira hadihi l umuru al ittiazu biha ko waccorade ɗum ɗo
وبيان أنها حرام في شرعنا أيضا أنني دي وندي أنا حرم شريعة من كدي وفي الحديث كل لحم نبت من السهد فالنار أولى به وفي كلا تيو من غندو دا وردي كو سابو نجيناري ngun tew jeygol buri handude mum nelaado wi non qaalu be mbimo wama suhutu ko wiyete suhutu o wi ar-rishwatu ko woni jeenade fil hakimi fal hakimu o wi nyaawo la yajuzu lahu an ya'khudha shay'an ala hukmihi dagota ko nyaawo hokkede hunde jaba nyama dagaki wa mithluhu ad-daminu non kay defatodo gadi yenede ala dagaki wa zul jahi non jom martaba ene yene ene nyama dagaki wal mugrid walla nyamlido anani de yende dagaki fil hadithi salasatu la takunu illa Allah gede tati warata so wana Allah al qardu ko ene nyamande an nyamdirta so wana Allah aweta da nyamla pour ha jede da nyamla waddamanu walla defare wal jahu walla martaba ko wayno wonde ceerna da waajo yimbe ma jeenada dagaki dagotako الذي وأعتدنا للكافرين من بدنه فرب منهم مب عذاب اللبت أليما مست لكن الراسخون كوين نون تبت في العلم غندل منهم مب كوين عبد الله بن سلام والمؤمنون اجول بفرب غمي مكة باي مدينة مدينة نابي بين كم يؤمنون ان غوندينا بما انزل اليك كو جيبينا فودما وما انزل اكو جيبينا نو من قبلك كو ادما ادفت والمقيمين الصلاة كبي نيبي جولد والمؤتون الزكاة بتتا زكال والمؤمنون كبي غوندين بالله الله واليوم الاخر ان يلا مرتكتير الله وي بين anani wal muqimina salata be ganda ko nyibbe julde wal mu'tuna zakara be ganda ene totta sakkeje wal mu'minuna billahi be ganda ene gongdina Allah wal yawmil akhir gongdi nyalama cakkitido Allah wi ulaika be kaysa nu'tihim be do mamin dokkudu men ajran jobdi aziman mawdi ko buri aljanna kam mawnude alawana mamin dokkube aljanna إنا من أوحينا إليك من بهي مفودما عن محمد كما أوحينا هنن من بهيرنو إلى نوح فود النبي نوح والنبيين كأن باب من بعده أرب تشغل النبي نوح وأوحينا من بهي إلى إبراهيم فود أودو غوركو وإسماعيل أودو غوركو وإسحاق أودو غوركو بيدفو من بهي مدومن وانا إما فودي ويعقوب أودو غوركو كاي من بهي مدوم والأسباط بيبي مبه بيفو من بهي وإيسى أودو النبي إيسى من بهيم ويونس وأيوب أو غرق ويونس وهارون وسليمان وآتينا من دكين بامم سليمان وليون داود زبورا من دكين دفتر النبي زبور تنكو النبي داود وياما نون كفوفو كبني إسرائيل kala annabi kaalaɗo e qur'ana koye ɓiɓɓe ibrahima so wona idrissa e nuhu e huudu e luuɗu e salihu ɓeɗon wona ɓiɓɓe ibrahima heddiɓe fof ɓiɓɓe ibrahima kala annabi inde mum haala e qur'ana ko ɓi ibrahima so wona annabi idrissa so wona annabi nuhu so wona annabi huudu ɓeɗo kam gadi ibrahima luuɗu noon kanko adi ɗum kono wona e makko yalti annabi salihu adimo onne wona e makko yalti walam yakuni nabiyyu min al arabi arabe ɓe ngala annabi so wona jeeyo koɗi on huudu e salihu e ismaila e shuaibu e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗon jeeyo goni arabeɓe haaloɓe ɗemgal arab heddiɓe fof ko abraniya kalata wa atayna dawuda noon zaburan annabi dawuda min dokki ɗum deftere wiye zabura zabur noon ko 150 simore aha 150 simore wone deftere he laysa fiha hukmun ala hen ñawore ko ñawore ala hen wala halalun ko dagi ala hen wala haramun ko harmi ala hen bal huwa deftere nde kay tasbihun wa taqdisun wa tahmidun woni hen tan ko cubhinali e cennali e jettugol Allah wa sana'un e mantoje wa mawa'izun e wajuji wa kana dawudu alayhi salam wiyama annabi dawud non yakhruju ila al bariyati wa yahannu jeeri wa yalta o faya toon fa yaqumu o daro wa yaqra'u zabura o wona jangude zabur wa taqumu ulama'u
bani israila khalfahu anduɓe bani israil fof daro caggal makko wa yaqumu nnasu yimɓe ɓe daro khalfal ulama e caggal anduɓe wa taqumul jinnu khalfan nasi jinniji kañum daro caggal yimɓe ɓe wa sayadinu khalfal jinni seyɗaneji ɗine daro caggal jinneji woto ji uddawaɓe adde dabaji allati fil jibali gonɗe kaaƴe ɗinne gara gadde gara kañum ene fa yaqimna bayna yadayhi daro yeeso annabi dawud wata rafrafat ɗo yuuru diwe noon gona e weeyade e dow ala ru'usin nasi e dow koye yimɓe o hum kamɓe foof jinneji ɗi e seyɗaneji ɗi e yimɓe ɓe e diwe ɗe e daabeje ɗe fof yestami una li qira'ati dawuda ɗi gona e heɗade jangguin annabi dawuda wayata ajjabuna ɓe belto ɓe kaawe e jangguin on way welde ni li anna allaha a'dahu sawtan hasanan allah ne rokki annabi dawuda sawtu bel wa qad warada joli anna aba musa al as'ari wiyama annabi dawuda wiyama so o jangi o gayni allah e makko welde dande so gayni temedere mayɗo ene ƴette taw ene paɗɗi temedere mayɗo paɗɗiɗo ƴettete wonɗa ko leɗɗe walla imi temedere mayɗo goski mum ƴettete tawan kadi ma yi allah e welde daɗe aram weldande wa qad warada anna aba musa al as'ari goto e sahabaɓe nelaɗo allah ne wiyeni kana yaqra'ul qur'ana laylan o meeɗino omo jangganno qur'ana e jamma bi sawtin hasanin sawtu belɗo omo ñeña falamma asbahani ha fini subaka qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wimo qad ajabatni qira'atuka laylata koni haawi kam weeli kam jangguinma hanki jamma koni jangdema hanki jamma nde weeli ka annaka aɗayta mismara min mazamiri dawuda elle ka dokkaɗo ewa e ñañoji dawuda elle won ñañoru dokkaɗa e ñañoji annabi dawuda fa qala abu musa al as'ari oɗo wi law alimtu bika wallahi somi andino aɗa heɗomi la habbartuhu mami ñañanno ɗum laka wonandema tahbirani ñañgol somi andino aɗa watte am haqqille mami ɓurnanno ɗon kadi mi tinani tan cikkano hay goto heɗaki allah wi wa arsalna min neli kadi rusulan nelaɓe ɓen qad gasasanahum aleyka min qablu min qissanimama ko adino wo rusulan ene hen kadi nelaɓe lam naqsushum aleyka min qissanakima wiyama allah neli ujunnaje jeetati annabi hen ujunnaje nayi koye bani israil en ujunnaje nayi koye dendagal yimɓe kono ɓen o haalani ɗumen wa kallama allahu moussa de haalde allah taw ala nantinowo takliman e kaldugol rusulan ene hen nelaɓe adiɓe ɓe ene hen mubashirina weltinoɓe kala gonɗinɗo allah wo munzirina ene hen jertinoɓe kala caliɗo e nadde jeygol allah wi addani min nelde ɓe ko li allah yakuna beele hada latanade yimɓeɓe anani li allah yakuna hada latanade linnasi yimɓe alallahi allah hujjatun hujja ha baadar rusuli caggal nelede nelaɓe janggo e jaam yawmal qiyamati so allah dawri nanude yimɓeɓe jeygol yimɓeɓe mbasa wiide min gandano ɗum addanimo nelde bisimillahi joni noon hankkadi tawde nelaɓe nelama kam hankkadi gasi andi ñawmal qiyama e mbawi wiide rabbana lawla arsalta ilayna rasulan ko hanma nelde amen yimɓe pour min jaɓa fa nattabi'a ayatika min ndewa ayaji ma wa nakuna min laato min almu'minin taw koye gonɗinɓe allah wi fa ba'asnahum min neldiɓe ko li qat'i usrihim saabu tajje gantu yimɓeɓe aɗa yimɓe mbide gandano wa kana allahu serani allah noon azizan ko polɗo e lamma ko hakiman ñeññuɗo e golle wa nasala lamma su'ila alyahudu an nubuwatihi sallllahu alayhi wa sallam fa ankaruhu aya garowo o eywa ko yahudiyankoɓe woodi garɗo nela sallah sallam o wi oɗon ceedi kay oɗon mbeɗa namdoro on allah so tawi mi haalaka e deftere moɗon ɓe mbi la nasharu bidalika minen min ceedaki ɗum wa ma na'lamu min basharin uhiya ileyhi minen min ganda neɗɗo ne wahye baada moussa caggal moussa
wiyama ko nelaɗo namdi won wiɓe ala ko aara beɓe ɓe namdino sa yahudi en goɓe eɓe mbi minen e min namdim ɓe mbi noon ɓe kaalen nelaɗo kamɓe makkanaɓe ɓe mbi min namdima yahudi en goɓe sifa ma e gueɗe ma to deftere mabɓe ɓe mbi ɓe gandama ndeke wadde wona gonga wal maana in ankaruka maana o ko soɓe jeddima wa kafaru bima anzala ilayka soɓe jeddi ko jippina fewde ma bima unzila ilayka ko jippina fewde ma faqad kazzabu fima qalu ɓe peni koɓe kaali ko wona faqad kazzabu fima qalu ɓe peni e koɓe kaali ko li anna allaha kay yashhadu laka bin nubuwati allah kay ene seedanima ka annabi e kañum nelma wona ko seedi kañum nelma jippinema soɓe jeddi ɓe jooɗo e paalakara lakinillahu seɓe calima seedade o woni kay allah yashadu allah kay ene seedo ɓema anzala ilayka ko jippini fewde ma anzalahu o jippini ɗum bi ilmihi koye gandal makko wal malaikatu malaikaji ni kay yashaduna ne ceeɗo wonde ka annabi wa kafa billahi yoni allah noon sahidan wonde seeɗo so allah woni seede gasi timmi walla inna alladina kafaru ɓen ɓe ganda ene jeddi allah wa saddu paddi yimɓe an sabilillahi ga diine allah gaddallu ɓeyde majji dalalan majjere ba'idan woɗɗude gonga inna alladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe allah wa zalamu toñi annabi o e sudde sifaji mum lam yakunillahu wanani allah kay li yaghfira lahum ene jogori yafadeɓe allah jogorani yafadeɓe wala li yahdiyahum wanani allah kay ene jogori fewnudeɓe ɗariqal lawol allah fewntaɓe lawol illa ɗariqa jahannama so wona lawol jettinowol jahannama ngol tan allah fewntaɓe khalidina seɓe naati to jahannama keɓe ñawanaɓe casal fiha toon abadan ha alaɗo haaɗi wa kana zalika laatima ɗum alallahi allah ɗum kay yasiran nene wi ya ayyuhannasu e hey moɗon makkanaɓe qad jaakum rasulu aremon nelaɗo holi on sallllahu alayhi wa sallam aremon addemon bil haqqi gonga min rabbikum aremon gonga de o addemon gonga o min rabbikum ummi koto jommon ɗum noon fa aminu gonɗine ko haali ko son gonɗini pandirɗe hen pandirɗe ɗum golle ɗum son mbaɗi ɗum de hayran lakum ɓuuri moƴƴande on e ko gonɗon e dow mum ko wo in takfuru so on jeddi ko nela ko fa inna lillahi gande ene wodani allah kam ma fi samawati ko wone asamanude wal ardi ko wone leydi fof ko allah jeeyi wa kana allahu serani allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeñuɗe e golle ya ahlal kitabi e he mon jomiraɓe linjila la taglu hoto jawte kaddi fi dinikum e diine mon wala taqulu hoto kalete alallahi allah illa al haqqa so wona konngol gonga innamal masihu gande ko momaɗo barke o wona isa bnu mariama gande koye rasulullahi ko nelaɗo allah wona allah de dentoɗe ɗum de wa kalimatuhu ko konngol allah aha algaha allah yettini konngol ngol ila mariama fewde mariama ruhun ko ruhu minhu laafaɗo e allah kono wona a ɓi allah o wona ɓi allah ala ko ruhu laafaɗo e allah a faami habrama anani de ruwiya anna allaha taala lamma khalaqa arwaha albashari nde allah tagi ruhuji windere nde jaalaha min sulbi adama kanji fof o watti ɗe keeci baba adama wo amsaka endahu ruhu isa noon ay ruha isa o jaggi ɗum kanko allah o wattane keeci baba adama falamma arada allahu an yahlugahu nde allah moyi tagde isa arsala bi ruhihi ma jibrilu itti ruhu o totti jibrilu jibrilu waɗe masalan wutti ay yummum isa woni reedu ɗum tagi o kanko ala babiraɗo e mbi docteur goto no wiye anani mbimi anna ɗabiban haasigan nasraniyan touba goto docteur bawɗo doctorako o arino e gorko goto no wiye rachidi alwaqidi fa nadara ala bni huseyni ali ibni huseyni alwaqidi o jirgodiri woni o jirgui tan e ali ibni huseyni alwaqidi o jirgodiri mum enen mbiyata jirgui tan o namdi ɗum tan o faqala lahu
وي علي بن حسين إن في كتابكم أنا دفتر من ما يدل على أن عيسى جزء من الله أنا دفتر من هي كو أنا تندين وند عيسى كو بي الله نانتون وتلا هذه الآية كان قال كفرال وجنجي أودا آية كو الله يوروه منكو مي تاود الله يوروه منه را ود روح أو كو الله جيدو كو الله جيبينمو جون نون واجو أو جابيمو واجو وي الله وي وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه أي وروح منه جميعا منه yimi anani Allah wi eltani on asamanuji eltani on leydi fof minhu ummarade mum firtani kay wonde ko Allah jibini ha faqala idan yalzamu an takuna jami' al asiyai juz'un min kala ko taga kay koy Allah ummi dum kay tindinani wonde ko Allah jibini mu kala ko taga aduna koy Allah ummi ndew haalde fa buhitan nasarani yu tubago ngani muga donki andugo jaba ko kisa wa aslama jabi Allah وفرح الرشيد فرحا شديدا هارون الرشيد ونو وبلتي وآد الواقدي صلة فاخرة وهكي أودو غرات صلة فاخرة وني غرات وني ندو هكي ميداي ودني مو ميداي دور nganda mo wasaro de o libi odo nde فآمنوا بالله غونديني الله ورسله غونديني نلابي الله ولا تقولوا هدو بيته الله بدي ثلاثه كتاتو هدو بينون الله كو الله عيسى كو الله يوم عيسى كو الله هدو بيengol kongol intahu ngoppe hodo bade khairal lakum buri mojjande e ko kalton ko innamallahu gande Allah ilahun ko dewetedo wahidun goto subhanahu senade wodanimo an yakuna lahu waladun de latanto mo biddo lahu sabu ene wodimo ma fi samawati o wone asamanuju kanko jeyi wama fil ardi ko woni leydi kanko jeyi ko tago makko ko jeyal makko ko maccuɓe makko neɗɗo ne halfa ɓiyum ni neɗɗo wona so tawi ko Allah jibinno en kay o halfata en wa kafa billahi yoni Allah non wakilan seede e ɗum ɗon gandede lan yastankifa almasihu min de kam mbaɗa andi kam Isa kam mawnikintako an yakuna abdan lillahi nde laato ko maccuɗo Allah Isa de mawnikinaki wonde maccuɗo Allah kañum kam son mbi o wona gandumi kanko kam o mawnikinaki ɗum kam wona koyere makko kanko walal malaikatul muqarrabuna malaikaji mallinadi Allah ne kay mawnikinaki kay wonde maccuɓe Allah ala son mawnikini way ɗum gandum ɓe kam mawnikinaki gandeno waman yastankif kala mo nefi an ibadatihi garewde Allah wa yastakbir mawnikini fasayahsuruhum min dendinɓe ilayhi fewde ma Allah jami'an dendangal nyande yawmal qiyamati fa amma alladhina an fasayahsuruhum ma orendinɓe kamɓe yimɓeɓe ilayhi fewde makko jami'an kamɓe fof nyande yawmal qiyamati fa amma alladhina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salih nutti golli golle moƴƴe fa yuwaffihim ma Allah timminan ɓe ujurahum jobdi mabɓe wa yaziduhum Allah ɓeydaɓe min fadlihi e ɓural mum ma la aynun ra'at ko ganda yitere meeɗa yiide saka andana way wala uznun sami'at ko nufu meeɗa nande saka andana way wala khadra ala qalbi basharin ko meeɗa jolde ɓernde neɗɗo ɗum Allah yoɓata neɗɗo ko meeɗa jolde ɓernde ma saka ganda meeɗa miijade ganda ka meeɗa nandi saka ganda ɗum Allah yoɓan mañade yomal qiyamah sa rewi Allah wa amma alladhina istankafu so tawi ko ɓen nefɓe ɓe wastakbaru mawnikini garewde Allah fa yu'azibuhum ma Allah leftuɓe azaballete aliman murte wala yajiduna lahum ɓe dañata wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah waliyan mo ene duñanaɓe ɗum wala nasiran wona mo ene haɗanaɓe ɗum ya ayyuhan nasu ehe moɗon yimɓe قد جاءكم عليهم برهان حجاج من ربكم أمراد أجومن نلاد الله صلى الله عليه وسلم وأنزلنا الذي من جبني إليكم فيودمون نورا النور مبينا فينج ودون النور قرآن فأما الذين آمنوا ستويكم بين قوم بالله الله واعتصموا به جوجتي الله أنني دي والله واعتصموا به جوجتي الله فسيدخلهم ما ونان في رحمتنا يرمين منه أمراد مكو فاضلين برال ويهديهم وفيون بإليه فيودما كسرادا الله والمستقيما فوتشنغول دين الإسلام